Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan don ko sifa e kelle gadana e jandeji leydi Sénégal joni paɗen koye jandeji ɗi. Altine capantati lewru mars hitandu junnaji ɗiɗi e nogasi jeegom ko sifa e kelle gadane e jandiyeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Walf Quotidien kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti kuyutiyal haali ɗen ɗon ñamade wonande kay leydi Sénégal ɓe garti noon e on ɗon levée des fonds mo ganduɗa kay oɗo saaha joni ene wonitande Sénégal nene waɗa ɗum no hannirta niyete hono wiide kam musimen jandiyankoɓe kono noon ɓe garti ɓe mbi ko Sénégal oɗo saaha ine tawe hakkude niɓɓere kam e lewlewal hono wiiri e jande ɗon ɗo ɓe ɓeyyini natal jagoɗo leydi Sénégal kalfinade ko yuwiti e boñ kam e faggudu hono wiiri e jande nde ruttima e ɓe ganduɗa kañumen goni joguiɓe caɗele taw noon ko remoɓe maaro ɗoyete nder leydi Sénégal hono ɓe mbiri ko ina tolni e ujunnaji 5 tonnes ko kañumen kay gondi e caɗele ko yuwiti alhaali kono ɗon maaro ganduɗa kay kañum woni wiyetego la rue du Valais hono wiiri e jande ganduɗa kañum woni jande groupe ganduɗa kay kañum woni Walf Quotidien ndeyete ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni jayde Les Échos kam musimen jayde koɓe ɓe garti koye Aliou Sall ko miñiraɗo e gonno ɗoyete hoorejo leydi Sénégal kanko Aliou Sall honno mbiri kam musimen jayde koɓe ɓe kolliti kay wonande kay kanko Aliou Sall omo fatta e ñalawma hande o toon to pôle judiciaire financiére honno wiiri e jande noon ruttinima e ko yuwiti e alhaali omo ganduɗa kañum woni audition makko ko yuwiti on ɗon fonde ɓe kolliti toon ɗum kay wonata ko e ñalawma hande o omo ganduɗa kañum woni Aliou Sall ma wat ko wiyete ko rendre compte hono wiiri e kam musimen e jandiyankoɓe ɓe gartine e on ɗon fédération Sénégal mo football ɗum ko caggal nde ɓe jano toon to leydi France e ngal ɗon pottel cilagal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Pérou ɓe kolliti kay wonande on ɗon Paris mo leydi Sénégal wonno kañum kay woni ko waɗi réussir ɓe garti noon e Pape Thiaw mo ganduɗa kay keblaw kippo guendijo mo leydi Sénégal oɗo saaha mo ganduɗa kay nene woni e heblanade on ɗon coupe du monde mo ganduɗa kay ko jogorɗo wadde e leppi paɗi ɗiyete hono wiiri kam musimen jandiyankoɓe ƴeewoyen jayde ganduɗa kay ko kañum woni jayde Tribune Quotidien kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti koye gonka leydi ndi ɓe kolliti kay oɗo saaha joni leydi Sénégal woyi comme no ɓandu naye joni yete to memɗa kala ene muusa ɓe kolliti noon ɓe mbi to banggue ɓe ganduɗa kañumen goni e dilloɓe ko yuwiti alhaali safara kam e dilloɓe ko yuwiti alhaali jaaha gara kamɓe kala noon ɓe kolliti kay ɓe ganniyi natande tikkere hofgo juuɗe hono wiiri kam musimen jandiyankoɓe ɓe kolliti kay oɗo saaha joni systéme mo ganduɗa kay kañum woni santé kam e transport kañumen kala jiiɗi ko wadde paralysé e leydi ndi hono no wiiri kam musimen e jandiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede e jayde nde ganduɗa kañum woni Tribune Quotidien kono noon jayde nde arti e konngudi omo ganduɗa kañum woni Ceerno Alassane Sall kam e Ousmane Sonko jagorɗeɓe kolliti kay kono ɗin ɗon konngudi ene lutodiri hono wiiri kam musimen jandiyankoɓe e letande Sonko woni ko e yeddude hoore muɗum hono wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Tribune Quotidien ƴeewoyen jayde Li Quotidien nde yeddani hoore muɗum kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon grève mo ganduɗa kay ko puɗɗotode ñalawma hande o walla ni ko puɗɗiɗo e ñalawma hande o sango minuit ɓe kolliti noon ko balɗe 3 ɗum jogori duumade ɓe ganduɗa kañum goni e dilloɓe sengo yaaha garta kañumen kay cuuɓi gam hollirde mettere mumen caggal kay nde kolli caggal nde teski wonande kay ɗin ɗon montage uji ɓurtuɗi hani e ko yuwiti e alhaali on ɗon ganduɗa kañum ɗen ɗon pellitte ganduɗa kay ƴetti ɗum jagorgal kalfinangal ko yuwiti alhaali yaaha gara gola ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde Li Quotidien ko ɗum ji sababu no ɓe kolliti kay wonande leydi ndi fayi ko e paralyse balɗe 3 hono wiiri kam musimen jandiyankoɓe ɗum noon fuɗɗoto koye ñalawma hande o ƴeewoyen e jayde Point Actu kamɓe noon ɓe joñi ɗon ko yuwiti alhaali kerewo ɓe gartani ko yuwiti alhaali soutien wonande kay candidature Macky Sall gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal toon to poste secrétaire général mo Nations Unies e wiide Mimi Touré ene wonitande Union africain koko waɗi boycotté walla ni koko sali wadde soutenir on ɗon candidature mo Macky Sall ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede Point Actu ɗo ɓe mbi Mimi Touré nene waɗa expliqué ko noon kadi ɓe doltinima omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko hoore jagoɗo leydi Sénégal e on ɗon sorti muɗum ganduɗa kay waɗi ɗum toon to Fissel ɓe kolliti Sonko waɗi annoncé wonde kay ñande 19 lewru avril wonde ma ya toon to leydi France walla toon wiyete ko meeting hono wiiri kam musimen e jandiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede jayde Point Actu ƴeewoyen jayde L'Observateur kamɓe noon ɓe garti ko yuwiti alhaali e débatти gorkati en ɓe kolliti kay wonande ha joni de nangde ɗe nene jokki
kiiɗo e nder leydi ndi kono noon kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe ɓuri attude ko e natal mo ganduɗa kañum woni Diop Sy on ɗon homme d'affaires moɓe mbi oɗo saaha joni woni kay ko e scandale financiére holno wiiri kam musidɓe jandiyankoɓe ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe garti e ɗen ɗon koppareji ko ina tolni e goo piccal jeeɗiɗi milliard taw noon ko koppareji meɗen franc CFA ko yuti alhaali on ɗon poste finance holno wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede jayde l'observateur ɓe garti noon eko yuti alhaali on ɗon gorkaji mo ganduɗa kay kañum woni e Diop Sy tumalu ko yuti on ɗon scandale holno wiiri e jayde Vox Populi kamɓe noon ɓe garti ko e on ɗon grève mo ganduɗa kay ine tijja e ñalawma hande o grève o balɗe tati taw noon ko ɓe ganduɗa kañumen goni dilloɓe ko yuti alhaali yaaha gara kañumen kay cuuɓi gam wadde paralysé e leydi ndi on ɗon sengo ɗum ko caggal noon nde ɓe jiiɗi ɗurnade walla ni nde ɓe jiiɗi hollirde wasde yadude e ɗen ɗon pellice ɗe ganduɗa kay ene ƴetta taw noon ƴetta ɗum ko jangorgal kalfinagal ko yuti alhaali yaaha gara ko noon kadi e ɗen ɗon caɗele ɗeɓe teski e dow laabi ɗiyete holno wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde Vox Populi e jayde source a kañum arti ko e Jamra ONG Jamra ɓe ganduɗa kay ɓe kolliti oɗo saaha joni ko yuti alhaali e nangde ɗe ɓe gari kolliti ko ina tolni e yimɓe jeetata ɓe ganduɗa kay ko dilloɓe fannu jayndiyankagal kañumenne kay ne jeeya e ko yuti alhaali on ɗon ganduɗa kañum woni e débattu gorkate en holno wiiri ko musidɓe men jayndiyankoɓe e ɓen ɗon jeetato hen nayo kañumen kam oɗo saaha joni pawama junggo holno wiiri e jayde arti e ɗen ɗon balɗe tati ganduɗa kay cuuɓi ɗum wadde tikke ɗe hofgo juuɗe ɓe ganduɗa kañumen goni e dorganoɓe werlaji ɗo e nder leydi ndi ɓe kolliti kay wonande caggal ɗin ɗon ménage uji ɗi ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañumen goni dognoɓe werlaji ɓe ƴettuɓi kañumen ko wadde contre offensif fewde kay hakkude muɗum e laamu leydi Sénégal holno wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede e jayde source a ƴeewen jayde coftal ɓallide e jayde Rewmi Sport kamɓe noon ɓe garti ɓe mbi ko Sénégal oɗo saaha kay ine anniyi dañde koɗo mawɗo on ɗon koɗɗo noon ganduɗa kay kañum woni MSP mo ganduɗa kay kañum woni horejo fédération africaine mo football kollirɗo ko ɓoyata ma won jilluɗo e nder leydi Sénégal ɓe gartini kadi eɓe ganduɗa kañum woni baɗoɓe teddugal e leydi Sénégal ɗi ganduɗa kay toon to stade mo France ɓayini toon walla ni mbaɗi toon feeto ndin ɗon coupé ɗi ganduɗa kay leydi Sénégal heeɓi ɗum eko yewtiti ko e ngel ɗon kawguel africain ko weeli hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ngel ɗon ndin ɗon coupé ɗi ganduɗa kay hollitama ɗum ɓesguji leydi Sénégal naɓe finoɓe toon to diaspora ha tengti noon toon to leydi France jayde ganduɗa kañum woni jayde tribune sport ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko c'est validé pour le Sénégal ko yuti alhaali on ɗon match mo ganduɗa kay wonino hakkude leydi Sénégal kam e leydi Pérou ɗum ko caggal nde Sénégal naɓe pooli e leydi Pérou luggi ɗiɗi e ndigga ɓe gartini e MSP mo ganduɗa kay kañum woni horejo confédération africaine mo football kollirɗo ma arɗo e nder leydi Sénégal waɗɗo jillu muɗum honno wiiri jayde ɓe duttinima on ɗon combat jogorɗo wadde hakkude Modou Lo kam e mo ganduɗa kañum woni Sa Thiès ɗum kala ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde tribune sport bandiraɓe musidɓe tedduɓe heddiɓe heeɗiɓe daroɓe e Yawpinde TV gasi ha laaɓi ceer ko ɗum woni ko min kemno ruminedade ko sifa e kele gadane yoga e jaydeji leydi Sénégal aadi meɗen e rubino jaydeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbiyo jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pinde TV Allah jarama on jarama woto jiddide wadde abonné commenté kam e partagé